weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to melga gidimaka hoore ñiwa salha mbari jama kuñakari segela wuliyaza kon waktu yoni ha to risatola kame daru maranana ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal ñalawma hanki o ken wona ñalawma hande o ken wona 5 millions taw kadi ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe murid ene tawe a tonto wuro Touba tonto leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi joɗodima e worɓe jomen ngaluji taw ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe jeyɓe golle mumen gam yurnitade yoga e caɗele taweteɗe e nder leydi ndi tonto leydi Mali jaggama toon wat bonijo mawɗo no fewi jamma heccanko biteɗo Alpha Aga Ibrahima Mohamed Aliya Diafara kam jagga tonto gawo e legala satto tonto leydi Guinée Conakry jeetata jeeɓe landaji lundo nanganoɓe hanki fonno wonde ñawore mabɓe ñawol nde dirtinama ñalawma janggo tonto leydi Ghana nana ko fo addo ko hoorejo leydi ndi yaltini 10 million gam wallidde gouvernement mo leydi Burkina Faso tonto leydi Gabon ɗo saha mo gonen hoɓɓe finoɓe leydi ndi tenti commerçant en goni tigui koye kulihuli mawɗi no fewi caggal mairie non tan rewi e bitikaji ne udda hay goto anda holko saabi ɗum udda musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ɓattake ziyara taw ko batteɗo e kala hitande tonto melga taw kadi ganduɗa ziyara o waɗata ko nogas nduɗo hen lewru ndu gonɗen nogas lewru octobre hawrata koye alet paɗɗo hen so gueno haaji taw kadi ziyara o waɗanteɗum ko ceerno Djibrilu Racine Baydi Hammadi Maham so taw kadi ganduɗa ñallidinde ɓami waɗede guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 13 caggal nde o yalti aduna ñalawma o noon koni hen yarata e dow teddungal ceerno Sharif Amadou Oumar to hoore ñiwa kami miñumen kala kono ne kadi khalifa galle oɗo saha mo gonen woni ceerno Ba Amadou Kadja kono ne kadi no wonde ceerno Samba Atoumani ɓurɗo andirede ceerno Samba Daɓɓel gonɗo to France kono ne kadi ceerno Djibril Atoumani taweteɗo toon to Melga kono ne kadi ceerno Mouhamed Samba Diali taweteɗo tonto Melga kono ne kadi ceerno Cheikh Mouhamed Sow ene wondi e ceerno Demba Yubba Diallo kami ceerno Amadou Al Huseynou Sow e dow teddungal wonande teddinirde ndangal melganaɓe kala ha fayenma toon to Guidimaka hoore ñiwa kono ne kadi Suwayna naɓe ha fayenma Kaliñoro naɓe kono ne kadi Salha naɓe Mbari Jam naɓe Melga Mauritanie naɓe Haay naɓe Kuñakari naɓe Segela naɓe kono ne kadi ha fayenma Wuliyage naɓe kamɓe kala aɓe teddinira wonande oɗo hen ñalawma siftinde on noon ñalawma o waɗata ko ñande nogas lewru octobre e nder nduɗo hen lewru ndu gonen woni alit paɗe so gueno haaji teddinira ñalawma o noon ko ceerno Sharif Amadou Oumar to hoore ñiwa kono ne kadi khalifa galle oɗo saha mo gonen woni ceerno Ba Amadou Kadja taweteɗo to leydi France kono kadi ceerno Samba Daɓɓel taweteɗo to leydi France ceerno Djibril Atoumani toon to Melga ceerno Mouhamed Samba Diali kono kadi wonde ceerno Cheikh Amadou taw kadi wonde ceerno Demba Yubba Diallo taw kadi yettimi ɓataki o ko ceerno Amadou Al Huseynou Sow taweteɗo toon to Mozambique kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande 17 yarkoma hitande ujunnaje 2019 kabruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal o holliti oɗo saaha mo gondena yiddemo e yiɗandemo leydi Sénégal ko jam duumiɗo ha tenteɗiɗo hen ñalɗi diine baɗete toon to leydi Sénégal ngam jardemo wonande khalifa
halifa mo murida caggal kayde dari darnde fayidinde toon tama salihol jinana ganda beldal wawi wonde hakkude makko e maître Abdoulahi Wadda ko wana ɗum kono o suuti konngudi makko ngam duwanade dendagal bandiramin murinnaɓe kala e wiide ɓe wonande bon maggala taw kadi ko ñalawma hande o siftinde noon maggal ñalawma hande o ko ñalawma férié e nder leydi Sénégal kala to tawi noon ko Dakar ñalawma hande o weeɓi yaade caggal embouteillage iwi ha laaɓi saare jeereji tawata ko bitikaji jonɗi no feewi wonande demuri men kala koko garti kono kadi restaurant ji yoga e nokkuji boli kala jeewi caggal ñalawma hande on tijja toon to Touba kene wona million ngaji joyo e wiide jayndeli leydi Sénégal ɗum noon ko yidde mawninde taw kadi ko ñalawmoɓe inniri maggal Touba ngam yidde jarde jomiraɗo gartugol Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba noon taw kadi ganda ko jiiɗo aduna hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyi e tati toon to Mbacké Bawela jaltuɗo aduna sappo e jeenayi lewru juillet hitande ujunere temedde jeenayi e nogas e jeeɗiɗi toon to Diourbel ñande sappo lewru oto hitande ujunere temedde jeetati hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayi e joyi ko nden tigui laamu tubakoɓe leydi France mbatte makko haqqille ngam yidde haddemo wonande ko yañata diine l'islam nder leydi Sénégal hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeenayi e joyi ko nden tigui ɓe nanguimo ɓe nawimo toon to leydi Gabon hakkude Lambarni kome Mayumba ko toon tigui ɓe mbaɗimo kame Libreville nokko biteɗo Montagne Sainte hitande ujunere temedde jeenayi e ɗiɗi ko nden tigui warte leydi Sénégal tuggama on saaha fenma hande kala oɗo ñalawma so tawi arti aɓe keewi mawninde wonande gartugol makko ngam yettude jomiraɗo ha joni koye Touba keddorɗena toon to Touba Darou Marnana jeeya koye Touba ɓenne kadi gullitima oɗo saaha goni koye ɗomka mawka no feewi caggal non holliddeɓe wonande guila tan julde taske ɓenni ha fenma oɗo saaha mo gonɗena hay wajere simtani e hobbiñaji mabɓe ha tente oɗo ñalawma hande ala ko joguiɓe so wona ndiyam noon ne ngakki ɓe gulliti ɗum koye yeeso jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue diƴƴe ha joni toon to Touba keddorɗena ma en kal ko fati e banggue tonnuji sappo e ɗiɗi toon taw kadi ko produit ñamete ɗum tigui woni ko yaltina e jeereji e wiide biteɗo Amadou Touba ñanga taw ko tambiɓe nden ka e kisal ñamde e nder falde Diourbel oɗo saaha mo gonen ɓe kolliti ɓe goni tigui koye fittude yoga e bitikaji ha tenti soɗon teski e nokkuji men kala yoga e marchandise uji ɗi happuji men gasi ene jeeya yoga e nokkuji ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kaale batujja ma en kaale batu taw kadi ganduɗa ko fate banggue catal bitegal CEDEAO ngam wassodirde miijoji ko fate banggue gostodiral taw ganduɗa ko jeeyguji taw watta caɗele hay seeɗa siftinde onon e daroɗe ndeɗo henno hitande ngal catal ngal darnoma toon to leydi Sénégal bitegal ARCC taw kadi joɗorde mum ko toon to Banjula lamorgo leydi Gambie jonde nde noon fuɗɗima ñalawma hanki gasata ko ñalawma janggo joni toon to Sénégal keddorɗena ma en jaa toon to Italie Sénégal najo goto teɓama toon taw e makko kene foto wonde tawama e makko kene fotode no gase 7 million taw kadi foof ko franc CFA kono kadi ko fo biyeji kono kadi drogue kene foto wonde no gase joyi walla mbiyen kene fotonde temedde ɗiɗi e capanɗe joyi taw ganduɗa ko korwel ko wiyete lahas kono ne kadi e capanɗe jeeɗiɗi e goho taw ganduɗa ko gramme ɗum tigui woni ko tawa e makko kanko o yarano koye duuɓi capanɗe tati walni o yarata koye duuɓi capanɗe tati e goho ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaa toon to Diourbel dadiɓe Diourbel teɓima taw ganduɗa ko gujjo mawɗo no feewi gandi mawdi taw ko pinanɗo guyka no feewi taw kadi koye guyka bannoka ñande nogas e goho fema nogas ɗi lewru septembre ɓe janno koye boutique biteɗo Bakary Kanté Bakary biteɗo Bakary Kanté koye boutique makko tigui ɓe janno ha ganduɗa noon ballal caméra surveillance ko ɗum saabi hakken wona sappo e goho yaddiɓe makko kala teɓamane tawe e juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo gonɗena joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kal ko fate banggue Madické Niang eɗen gandi ko lundiyanke ƴamnoɗo lefol laamu yaltini konngol o holliti wonande beldal hakkude Macky Sall kono ne kadi Kami Abdoulahi Wade mo welti hen no feewi tene kadi ko beelema wonande riba wonande libéral wonande oɗo saaha mo goni so tawi libéral ɓiɓɓe mum ne tawodira e sara pappa ene sara pappa mo soppi walla mbiyen Pape Soppi taw kadi ganduɗa oɗo saaha ko beelema mawɗo wonandemo
kankoɗo Madi Kenyanga o wiyete ko Abdoulahi Cissé ko ɓi Aliou Badara Cissé médiateur de la République galle lamorgo leydi Sénégal kanko Abdoulahi Cissé noon ko militaire mo leydi Amérique oton tigui o jibina kono kadi ko koninke e nder leydi Amérique ko hanki o wara toon taw serdanno ko ɓen haɓannoɓe noon ko ɓen tigui o yinno serdude toon caggal on laaɓi tigui mimimo o gañi hen hanki jamma o yalti toon aduna ma en jaa ha toon to Rissa Toll ɗiɗa guila tuganma hanki hecci hanki fayenma hande kala ko ñalɗi diine goni toon taw kadi waɗante oɗon ziyara ko ceerno Yahya Ba taweteɗo tan to Rissa Toll ma en ketto hen musidɗo men ceerno Boubacar Gaye e holko yewti wo yewtidi goto e khalifaɓe galle o ko fate banggue oɗon ziyara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hebla sukaɓe Afrique min calmini on min juurima e ceerno Abdoulaye Sarr min dokko on ɗo goto e ɓesgu ceerno Yahya Ba to Rissa Toll ɓe kabro on tan ko fate mana ziyara ceerno Yahya Ba mo Rissa Toll ɗum noon musidɗo men ceerno Ibrahima Bocar Camara bisimilla. ceerno Boubacar Gaye a jarama alhamdulillah en jetti Allah en juuli en elaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ina wayna oɗo ziyara mo garɗen ko ziyara goto e moƴƴo men goto mo ganduɗa ko moƴƴo leñol fulɓe goto moƴƴo e diine l'islam mo ganduɗa fawi koyngal mum koye felo annabi o sallllahu alayhi wa sallam biyeteɗo ceerno Yahya Ba mo ganduɗa jeeya koto Mangay Edy kono noon jooɗi ko ɗo Rissa Toll Allah joƴƴinimo ɗo kadi ko yamirore jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yakoraɓe ina wayno hay yamirore oɗo laylatul fathi baɗateɗo ɗo e Rissa Toll koye yamirore ɓen ɗon jiyaɓe Allah moƴƴuɓe jamirimo yo wat ngal ɗo dewal Allah ɗo e nder Rissa Toll dewal Allah ngal noon ina wayna so tawi wiyama dewal Allah ko teskede hen dowuji baɗaɗi hen e moƴƴuɓe yiyodirɓe hen e moƴƴuɓe notitiɓe hen e dendagal ummiɓe banggueji kala arde dartude moƴƴere e nder oɗo ñalawma e nder ɗiɗo jammaji holi ɓen ɗon moƴƴuɓe ko moƴƴuɓe men fuutankoɓe kala kala dendagal galleji diine kala kala gariɗo kono holko waɗa hen e dowuji fodde 1999 silke Qur'ana waɗama hen jiida e décruji baɗaɗi e holko fandita e ɗiɗo dowuji kala fandita hen ko duwanade dendagal ɓiɓɓe julɓe kala ɗo goni duwanade dendagal ɓiɓɓe julɓe kala ɗo goni beele Allah ina waɗan ɗum en moƴƴere beele Allah ina waɗa sutura beele ina waɗa nanodiral beele ina waɗa deyre e dendagal leyɗele julɓe kala ɗo goni tengti kadi e leydi Sénégal leydi ndi ganduɗa koye hen gonɗen nde Allah waɗata ɗo jaam waɗa e dendagal leyɗele julɓe jaam ko ɗum ɗo wonno fanditare ngal ɗo kawral ɗum noon eɗen gandi kawral woni hen ko so tawi wiyama aljamaatu rahma firti kawral woni hen ko yurmede Allah wal furqatu adab ceerigu woni hen ko lebte Allah wadde ngal ɗo kawral ko hawrude dartude moƴƴere Allah e weeɗanade moƴƴere Allah e dartude barke Allah e dartude yurmede Allah sikki ala eɗen jorti eɗen dañi ɗum inchallah eɗen jorti en dañi ɗum e nder ɗiɗo ñalawmaji baɗaɗi ɗo e Rissa Toll e oɗo moƴƴo khalifa men ceerno Yahya Ba ɗum noon min calmini on min juurima on min beltanima on emin mbiya yo Allah hokku en wattunimo wuuri hokka en tawede sahaji kewɗi. amina ya rabbal alamina siftinden ko ziyara ceerno Yahya Ba toon to Rissa Toll ndenden ɓuuri ceeren ko duwa toon ko kala wiyama allahuma amina ya rabbal alamina e ballal musidɗo men ceerno Boubacar Gaye sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Sahara Média ko jayde witenen ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ngaalu mo leydi Mauritanie Cheikh Moulay waɗi jillumum toon to état général ɗi gam tawtorede jonde wonde oɗo saha mo gonɗen wonde toon ko fate banggue catal tammingal ko fate banggue koppareje bitegal FMI omo yaade gouverneur banque mo leydi Mauritanie de sanon gam teskede wonande jonde nde ko jonde windere kala ko fate banggue koppareje ñamete ɗum noon ko toon to état génie de Amérique joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kal suudu sarɗeji ndu leydi Mauritanie bati gardugol Cheikh Wuld Beya woni hoorejo gardiɗo suudu ndu oɗo sanon ko pelle gonde
tan taw ko sardi yankobe holno watte ha yogay pelle mbaawa hestinene mbele kadi golle de kala enen de walla wala Sahara Media ko jayinde wiite non caggal nde holliti kalfinado ko fate bange ndema wonande maaro taw nganda ko nyaw ko ene yillo yogay jeereji leydi Mauritanie yeddi dum non jagordo kalfinado ko fate bange jeegu wonande do samu goden ko on haali ko nder hellumum Facebook ene gasa taw wodani Sahara Media ko jayinde wiite non be kolliti wonande Kazwani horejo leydi ndi jodo dima e worbe jomena ngaluji e tawede ardido be na worbe biitedo Mohameda Jenila Abidina ko fate bange yewtere taw kadi nganda ko golleji privé o sa hol cadele gonde hena mbele kadi gedede kala en mbawa rewde lawola ngam teskede nyalawma hanki on be nguditi don dereji seeda ko fate bange gorko jom ngalu taw ko Mauritanie najo biitedo Mohamed Abou Amato joni tonto Mauritanie keddordena Adrar Info be kolliti wonande awlube Mauritanie nabe taw kadi ngada ko yimobe mobondiri dum non ko nyalawma heccenko kikide yeso galle lamorgo ngam hollirde metti mumena yogay ojoji yogay bindi bindadi mbadda e ojoji cara e boggi karaleje ngam wiide wonande beena awlube Mauritanie nabe kame yimobe ngona julbe njiyati koy leƴƴi goddi wadi hen nyingali mawdi no fewi ha gandabe kolliti hen mette mabbe no fewi yidde mabbe nona ko baddo odon ojobe keptinan dum kono yo jomum jagge wawa tigi rewnede lawola e wiide goto e mabbe taw ko biitedo Uliana mittu amara teshite en wondi kede biitedo baba woldu hambera bedo kala kolliti en mette mumena caggal ngal don mobondirala be kolliti abe jogi njorto modde no fewi faade horejo leydi ndi nde wawata uditande be demal mbele de hen nyingeje mbele kadi mbawa iwde ha laabe e dow koye mabbe joni ton to Mauritanie keddordena Sahara Media holliti wonande jeeygu gostondirala taw nganda ko jeeygu hakkunde leydi Mauritanie kame leydele godde be kolliti wonande dido hen lebbi tati jellitima no fewi taw kadi ngada ko tambibe ko fate bange catal odon fannube kolliti ha tenti ken wona capande jeedide tati piccala ko dum tigi woni ko beyti hena be kolliti non buri beydade ko hakkunde Mauritanie kame Europe hakkunde Mauritanie kame Europe jellitima ken wona capande jeego piccal jeenaya so tawi hakkunde leydi Mauritanie kame Asie beydima ken wona no gase jeegom piccal jeedidi so tawi non ko hakkunde Mauritanie kam e Afrique ha fayma tonto Moyen Orient ken wona jeenay piccal didi kono ko dofta hen ko jeedidi piccal nay ren ganide ke Afrique jegguji muduma ko fare bangi gostodiral yahani no fewi sengi wi tonto leydi Mauritanie paden ko to leydi Mali laamu leydi ndi gouvernement mo Ibrahim Boubacar Keita daddi yafuya no fewi lafaji mbulaji tawetebe tonto Sévaré caggal non jagordo kalfinado hakkunde leydele biitedo Ceble Darame ene wondi général Dahir Ibrahima Dembele taw nganda kan woni jagordo kalfinado koni yanka gala kono ne kan wondi jardi en wondi tambido ndenka e kisala en wondi tambido ndenka e kisala taw kadi nganda ko biitedo Salif Tarware en wondi kalfinado Kongol galle lamorgo to biitedo Yaya Sangare be mbadi njillu mabbe tonto c'est vraiment galle konin kobe mo munisma mo loni ngam hollirde o do sabe dabbi hen yafu yano fewi yafu iwde Ibrahim Boubacar Keita faade mabbe wonante caggal aset jewtudo henon de hela odon galle yoga e kobe jogino wujja ha laabi tene kel taw nganda ko sukabe mbadi dum kono ndaka awde samu gonen holden pelle mbadi dum be kolli son wonande be natti yidde kala jogitibe armeji taw ko hobbe e nder leydi mabbe joni tonto Mali kedodena sukabe kati taw ko catal bitengal zika se kamene be peliti sembolinde darnde mabbe o de samu ngoni ngam habade kala ken wi mbuñaari taw ko gollorde gonde e nder falde kati kala caggal non nyande tan aset jawtudo he no ken fronde temedere sappo e jeetati million ko projet français fa dum tigi woni ko wujja to mairie mo kati kamene be koliti be natti mubude gite kala mo be nangiri mbuñaari e nder nokkuji mabbe ko be nawono be dum laamu tene kadi be kersata hen jomum ni pelle daride ha tente landaji PAZ en wonde DNU kame sadi
e rima Ibrahima Boubacar Keita nde accitta laamu ha laaɓa e ballal général Moussa Sinko Coulibaly ngam hollirde ɓe wonande IBK guila tan ari e gardidi leydi Mali ha oɗo saamu gonen ala ko wayli hay seeɗa jamma ñalama ko janguji so wona ɓiɓɓe leydi ndi tan koye koninkoɓe ala ko yeehi hay seeɗa hay dialogue national puɗɗiɗo waɗeɗo ala kala ko yeehi hen ɗum noon so tawi lamɗo leydi yeehi ha horima foti ko dartinde kala ko waɗanno accita ha laaɓa anda wawa jogade leydi taw ko boña biteɗo banda binoɗo maya hofgo juuɗe balɗe tati ene fonno fuɗɗade ñalawma hanki ha ñalawma janggo hayti yaade toon caggal ñalawma hanki o nde nandiral waɗi wonande wullitade yoɓe ɓeydana jaɓɓele mabɓe oɗo sa ɗum nandirama toon to leydi Mali keddoɗen ha joni ma en kaal e oɗo henna bonijo biteɗo Alpha Aga Ibrahima Mouhammed aliya Diafara kam tigui jagga jamma heccanki o toon to gawo e leggal mo satto toon tigui wa jagga taw kadi ko neɗɗo ñukintoɗo no fewi o ñukinto noon ko biteɗo Abdel Hakim Al Ansari kon tigui o ñukinto tene kadi hollitama o waɗi janguji limtindi e nder falde Douanza ha fena hombori kam e yoga e nokkuji oɗo sa noon yoga e finoɓe e nder ndeɗona falde gawo poofi kena lakkitare caggal teskede ko neɗɗo kewɗo peeje no fewi kankon biteɗo Alpha Ak Ibrahima sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Guinée dental landaji lundo juɓɓinoji seppoji men guila tan ñande 14 ha fanma ñalawma hanki o taw ko landaji dentuɗi biteɗi FNDC ɓe kolliti wonande ñalawma hanki limore sakkitinde ɓe jaltini yimɓe 10 mbasi pittali mumena taw kamɓe kala ko kure piyaye majji e nder balɗe tati kure piyaye mabɓe e nder balɗe tati kono laamu ngu yeddiyamim ley laamu ngu holliti ko yimɓe jeenayo mbasi pittali men gadiɗo hen wiyete ko Mamadou Lamarana Mamadou Lamarana ba yarano koye duuɓi 16 ceerno Saydou Ba duuɓi 17 Mamadou Karafa Diallo duuɓi 22 Mamadou Aliwa Diallo duuɓi 24 Mamadou Wuri Diallo duuɓi 25 nonne kadi Abdoulaye Cimboso duuɓi 27 kono kadi ceerno Mamadou Kalidou Diallo duuɓi 27 Ousmane Keita duuɓi 22 Bakary Diallo duuɓi 14 ceerno Aliwa walmin ceerno Aliou Bari duuɓi 17 ko ɓeɗo hen goni waraɓe hen 10 so tawi noon ko gañiɓe ko capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo kene wona temedɗiɗo suka jaggama hen noon ɓuuri hen hewde ko sukaɓe tokkosɓe haadi ɗin seppoji kala jaggama noon yoga e mabɓe ardiɓe kamɓe kaɗon landa mbiyete ko FNDC taw ko jeetate e mabɓe fonnoɓe ñawede ñalawma hanki o ñawere mabɓe dirtinama ha ñalawma janggo aljuma kono ko wona ɗum ko Alpha Condé weeɗi jungo muma ko fati e banggue kaldi gala hakkude mabɓe e ɓiɓɓe leydi ndi kala to Guinée keddoɗen ha joni ñalawma hanki o waɗi toon jillu muɗum biteɗo Oumar Gullena baɗɗo duuɓi 20 e laamu mum taw ko lamɗo Djibouti waɗi jillu mum ton to Garsiyamo Conakry jaɓɓimo mum toon Alpha Condé jillu cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena chauffeur degno mini car goto kam tigui waɗi accident ñalawma hanki kikiɗe hanki o kikiɗe kirɗe nokko biteɗo Aniyama taw kadi ganduɗa waɗi on accident noon komo wonno e téléphone omo haala deke remorki nana ara ko on tigui ɓe natodiri waɗi noon neɗɗo goto ma hen maɗo ko apprenti makko tene ko miñi ko kamɓe jiidi yumma e baba o gañi hen noon yimɓe jeenayyi ne tawe e cuuɗi safara tawi tetto a bobo sud kanko mo tawe juuɗe dadiɓo saamu gonen wala kayitaji goho kadi ɗiɗi o wonno koye téléphone to Burkina Faso ma en kaale Tour de Faso noon ko dogdu ken wona 32 taw ganduɗa ko pelle ma dokton ñande 25 nduɗo hen lewru ndu gonɗen Suisse Belgique Allemagne be Suisse Belgique Allemagne nonne kadi Algérie Angola nonne kadi Rwanda Côte d'Ivoire Togo Benin Mali kono ne kadi Burkina Faso Niger ɓeɗo kala ma tawdir toon to leydi Burkina Faso taw ganduɗa ko dogdu taw ko pelle certuɗe to Burkina Faso mami Ghana nana ko fo addo ko hoorejo leydi Ghana yaltini ken wona temedere 10 million koppreje franc CFA ngam wallide leydi Burkina Faso caggal sifti noon oɗo saamu gonɗen Burkina ne heewi janguji no feewi ha tenti ko fate banggue pelle ceɓitiɗe dogɓe ɓe kadi yogay mabɓe ngala ko ñaami haydara ɗum saabi noon Ghana oɗo saaha waɗi ballal paayodingal no feewi to Togo neɗɗo ɓurnoɗo
tampinde fama ya simbe horejo leydi ndi accitama tawa jaggano kono gase ɗiɗi lewru uti hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati caggal nde waɗi mitin makko tawa alda yamirore biteɗo foli suka tokoso dendinanoɗo janggoɓe taw kadi ganduɗa ko kewendi joguino yafama ñalawma hanki taw yafimo ko horejo leydi ndi wo ɗaccitama to Gabo horejo leydi ndi Ali Bongo Ndimba holliti ñalawma hanki o oɗo saha mo yetti Allah kala ñalawma garɗo mo ɓuura dañde cellal kala ñalawma garɗo omo heɓta cellal makko tene kadi wo holliti kala projet ji ɗi o ummani leydi ndi mawo ya hawmema ɓakkere ngam fewnude ɗiɗon projet ji to duɗal jaabi ha teddingal Oumar Bongo Ndimba wonti gangster caggal ko bandiji mawɗi cuuɗi toon sa ari tawata toon ko huuɗo bonko ko Kame Sangara ko wona ɗum ko jangde ala toon hoorejo jagorɗe ndi waɗi toon jillu mum holliti yokkuji lobilobi ɗi kala mawo helɗum ha laaɓa ɓe gadda toon nden ka Kame Kisala to Gabo ha joni yeeyoɓe boutique aji taweteɓe e nder leydi Gabo ha TNT Libreville oɗo saha mo gonɗen koko jogui kulhuli mawɗi no fewi ɗin kulhuli noon ko maire wuro ngo nana tan jogui camion ngaji mumen woni maire ji ɗi ene jolni hen groupe aji mumen so tawi ngari tan mbimama yoɓ ɗum sa yoɓani ɓe cuuda bafema a uddita leydi go ala halis ɗiɗi ala ndenka tati ɗeɗo gueɗe so janti hen firti ko leydi laamaka ɗum noon ɓe gullitima laamuji leyɗele mabɓe beele mbawata walludeɓe ɗiɗo hen musibbaji sen wi tan to Gabo catal tammingal ko fate banggue yurnitade heege e nder windere nde kala hollitama ngol cimtol ñalawma hanki o heege duumingue ene tawe ton to RCA woni Centrafrique kono ne kadi Madagascar Kame Thiada ɗeɗo leyɗele ɓuuri hewde heege oɗo saha mo gonɗen to RD Congo tugganma janvier ha fayma ɗo gonɗen woni lebbi sappo taw koye kaso biteɗo Bouka vi kene wona 59 neɗɗo mbasi toon pittali men ala ko saabi ɗum so wona heege e ñaw siftinde on safroɓe taweteɓe toon to kaso to koko mbaɗi hofgo juuɗe saabi ɗum noon ko leɗɗe cafriɗe koko gasi ha laaɓi tene laamu sodani hen hay seeɗa to Éthiopie yerɓande leydi ñalawma hanki o e nokku biteɗo Konta ko famɗi ko kala nogasi ɗiɗi neɗɗo wasi fitta ɗum kono ko yiita hen ko sappo e jeeɗiɗo heddiɓe kala nan jiile cuwa taw yiitede toon to leydi Maroc jayndi yanke biteɗo Hadiara jagganoɗo lewru manunu Dumba ñawama lelo hitande e kaso caggal nde bonni reedu ko alda yamirore soɗon teski kuulal Maroc sa bonni reedu ɗo alda yamirore firti ka waɗi zina aɗa soke duuɓi jogi a soke lebbi sappo e ɗiɗi woni hitande ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi woni roi Mohammed VI yafima momo o yalti kaso caggal nde pelle darniɗe haqqe aade nguli hen ha wuli jawa to Arabie Saoudite camion goto walla mbiyen bis goto giwnoɗo to giwnoɗo toon to Madinatul Munawwara ene fayi toon to Makkatul Mukarrama kam tigui waɗi accident ɗum noon ko yanaɗe hijjore mumen tawni mbaɗa umra mumen ɗum noon ko hanki kikiɗe biso noon yani ken wona 54 neɗɗo mbasi en pittali mumen yimɓe joyo gañi men gañanɗe muus ene fewi sifti noon biso wanno ko 54 neɗɗo taw kadi ganduɗa biso o huɓɓu haw hooñi musidɓe tedduɓe ɗum wonno kabruji men ɗem ngala pulara ɗo yeeso andirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena